Bappa Moye! Bappa! Bappa Moye! Waay! Waay! Bappa Moye! Waay! Waay! Eh, nene! Way nene! Way baba! Way! Bappa! Bappa firtela! Bappa Moye! Gardal. On wiya min ko mi gardal. Way, way. Ami. Immo, baya, immo, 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 may lootoɗa, immo. Ne, Bappa, Bappa, ko mi anno watta lanno. Accani, accani, Bappa. Accani, immo. Bappa, ko mi ɓiɗɗo mon, Bappa. Accani. Bappa, ko mi anno watta lanno. Accani, accani, accani. Ar may go suudu. Way. Doy. Doy. Daro, daro, daro. Daro. Yaranimo. Yo hakkilo wona ɗo. Ɓa tun. Won noon so goɗɗo gollay, yo won ko gollata ɗo. La. Garama ko sere. On jaaraama. Neela toon. Ɗon e jam. Mi lutti on ɗo, mi konti baafal mon ngal haa mi feeti hakkunde e Allah. A golla ɓaawo. Ɗon e jam. On gomɗini. Awa, min ɗo hewti ko mooɗon. On gandi yan ɗan. Mi anndaa si o wonirta ɗo, ɓaa ɗo. Awa, jooni buusa nani en ɓaawo. Awa, awa. Awa. Na alaa toon. Ɓeyngu nden fof no e jam. Ah, alhamdulillah. Hiɗon e jam. Alhamdulillah. Na alaa toon. Awa, awa. Ko min ɗo hewti ko mon ga. Awa. Hakkunde e Allah. Sabuna, si hakkil, honno si ɗenngal toowi hakkil soray. Ɓaayi ɗon anndi karma ko sere, aduna ko kun tati. En taw kun tew waɗaama. Kato ɗen waɗen kun tew waalo ɗen maayen accen kun tew waɗaama. Alanaa tagaaɗo ko yi'oton mi ɗo. Miɗo waya wiyay ko yiite mi rondina. Miɗo rondina donngal ngal mi townata. Hannde, hannde ko yi'oton mi ɗo mi heɓi foroore e daande. Mi moɗata, mi tuttata. Hannde, hannde ko wonɗon mi yiide ɗo, hakkunde e Allah ko leydi wulanii lan ko kambo mi waata ƴawde. On ɗum non waɗi. Hey, hannde, hannde ko an no waywa sinaa ko an. Hannde ko an no waywa wi'ay suudu ndun ko yiite huɓɓa e mayru a wi'ay ñannde mi ari wo ko e nder pette yiite ɗen mi woni naatude. Hakkunde e Allah. Mi lettii ko yi'oton mi ɗo, miɗo sonji, ko yi'oton mi ɗo, miɗo waywa tappaaɗo, miɗo ɓattina haa yoni. Ko yi'oton mi ɗo, miɗo wembodi e hoore am, miɗo jiɓi ko honɗum mi waɗata ko aduna an ɗo. Kono ɓaa miɗo anndi ko o wallooɗo. Miɗo anndi kala. Mi sikki dey. Lan anndi. Diiwal ngal ɗo fof, si woni tun maa fii. Naam. Si ɓe ari e an, nder ko mi waawi ko mi waɗay. Ɗum ɗon miɗo ɗum anndi. Ɗum anndi. Min ɗa welan mi, parce que fii honɗum? Naam. Ɗon ken. Wallahi ko onon ɓuri. Ɗo ko yi'oton mi ɗo, miɗo ari yo walla. Awa. Sabande ma honɗum? Miɗo mari ɗo nawnaare. Nden nawnaare ko ñaw. Ñaw ukkaaɗo e an honno mi yi'ay ñaw on ko jooɗi. Mi yi'ay ñaw on ko dari. Mi yi'ay ñaw on ko waali. Mi yi'ay ñaw on jemma. Mi yi'ay ñaw on ñalorma. Mi yi'ay ñaw on si fana on salminaama. Mi yi'ay ñaw on si alansara on juulaama. Mi yi'ay ñaw on ko miilu moolo futuro. Karamoko, Sere sere si o wallaali lan, haray mi tappike. Si Allah jaɓii non, miɗo anndi mi heɓay lekki ko mooɗon ɗo, mi heɓay ko mi faalaa kon ko mooɗon ɗo. Mi faala yo ñawndan. Awa, yewton mi kala ko mi yoɓata, mi yoɓa. Sabande mo honɗum? Kono sago an on hewtay ko an. Sago an si o ñawnday lan ko ko an, galle an ɗen kadi wooda ko iran ɗon mi nder ton, wooda sekere mo jonnuɗon mi ko mi waɗa ko nder galle. Sago an on hewtay ko galle, mi sifano on kadi ko mi wondi e mum kon hara wonaa ɗo ko galle. Ɗo? Naam. Min Karamoko Sere. So hii ko joɗɗinimmi ɗo, fii wallitagol julɓe ɓen. Tun non onon. Naam. Parce que sabu wonnu gila wonɗen ɗo. Naam. Accu hakke yandal en haa hannde. Wallahi. So wii lan hiɗon nawni, hiɗon maapi, min waawi on wallude. Min ko mi wonɗo yeru ko mi waawi kon. E kadi affaire joddi on itti ɗum ɗon hakkunde men. Non, mi yoɓay on, mi yoɓay on. Hey, mi yoɓay on. Yeru ko hakkunde min Allah mi yoɓay on. Min hoore guɗo ko mi wallire. Mi yoɓay on ko laaɓi pos. Min si on wallii lan, mi hendike ko mi waɗa ko ɓanndu an, hara ɗum ɗon arata ukko e an, haray on jaaraama Karamoko Sere. Hakkunde mi Allah haray alaa ko waɗanaa. Min Karamoko Sere, min naa de lan waawi goɗɗum gon ɗon, kono joga ɗum ɗum piiji, ñawnugol piiji gon ɗon. Naam. Tele fe, miɗo weltani. Ñawnda on haa on tigi taw. Min kadi, ñawndi on. Si on wallii lan, hey, mi jonnay on huunde, ko tawata nden huunde onon kadi on weltoray ɗe. E weltondiral Yeeso. Mi jonnay on nagge. Mi yilto mi jonna on mbeewa. Mi yilto mi jonna on kadi. Non, no welay lan. Nani? Ɗon, ko no welay lan. Mi yewti. Awa. Si Allah jaɓi. Sago an janngo on ƴeftay cawnu mon kun tawa yollan ko an. Mi yewti. Nani? Miɗo prépari habbi on ɗon min kadi. Inchallah. On jaaraama buy nani. Min ɓorto haa mi laaɓa. O, tere lan ɗum nan. Ɗon amu wi'ugol mi ɓorto haa mi laaɓa de ina fuu. Ɗon ɗiɗo woni ga. Smormotos, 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 smormotos. Smormotos, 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 smormotos. Lelan ka sere. Lelan Karamoko Sere. Wala. Aw, aw, aw. Yo mi ɓorto licca ɗen. Yo mi ɓorto. En ɓorto. Wone ɗo, wone ɗo. Non, no moƴƴi. Wone ɗo. Awa, miɗo pasiile ɗo. Miɗo ɗoole. Ko sere. Allah. Ama ko sere. Ama ko sere.